en puɗɗorima inde Gueno Gueno tagɗo en honni en hakkunde Waalo e Jeeri. En juule nulaaɗo men korsuɗo nulaaɗo men mo jammirɗen en juule kala sahaa en donima jinnaɓe men ɓe sababu won godal men e aduna dendagal jinnaɓe wurɓe ɓeɗen mbiya yo duuso ɓooy yo duuso ɓooy yo duuso ɓooy dendagal yaltuɓe aduna ɓene eɗen mbiya nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna nde yurmede Allah dumoto e mabɓe kamɓe dendagal maɓe julɓe kala allahumma amin tinnoɗen noon enen wurɓe so duwanade e sakkanade mayɓe men ko ɗum tan gurɗo wawde mayɗo ko ɗum tan woni kadi ko nafara mayɗo duwanade ɗum e kala saaha e sakkanade ɗum tinɗen e kala saaha so neɗɗo ronkani jinnaɗo ma ne yalti aduna sa ronkani kala waktu julɗa neldu ɗum duwaw tiisi muusi tinno kam kala subaka nde pinɗa julɗa salatu walla jamma ne julɗa gueeƴe udduɗa gueeƴe ma ko adi kaɗaɗa no kadi kaɗa ummo ɗon tinno neldu ɗum duwaw duwaw nafa ɗum tinno kadi e kala saaha waɗan ɗum sadak kala saaha ittu sadak itta sadak e nder sadak o anniyeɗa noon sadak noon e duwaw pop saɗa nelda mayɗo maɗa hoto neldu ɗum kañum tan mbiyata komi neldi mayɓam e mayɓe julɓe kala nde wonno Allah yiɗa fomur Allah yiɗa fomur ala so tawi tan ko mayɗo ma nelduɗa on duwaw yettatako neldu ɗum mayɗo maɗa walla mayɓe maɗa e mayɓe julɓe kala nde wonno ko solidarité mawɗo woni toon kala ko duwa toon ko yetti toon sata ko yetti toon ɓe kewi ko feccodirde hakkude mabɓe non musidɓe tedduɓe tinnoɗen e kala saaha duwanade e sakkanade mayɓe men batta hen foof noon anniɗa hen mbaɗa hen annima en dunima ɓe cellani ndeysan ɓe nan leeli cuuɗi cafriɗi dendagal ko mbawɗa wondude musalla mbawɗa wondude dendagal haaju mbawɗa jogade hôpital so tawi a naati ɗiɗo hôpital uji walla a naati ɗiɗo dispensaire ɗiɗo cuuɗi cafriɗi sa renaki e ejjita rafi maɗa wallahi gueɗe ɗiɗi nokkuji ɗiɗi so neɗɗo biyo hoore mum ko julɗo haymo wona julɗo neɗɗo joguiɗo ɓernde sa yettima ɗiɗo nokkuji ɗiɗi ɓernde ma dillani jurum yalta a taskaki jurum e nder fittandu maɗa a taska yaltinani kulol Allah nder fittandu ma taskaki ɗum nder ɓernde maɗa andu an wona neɗɗo walla andu an hoko manque ma ɗin nokkuji ɗiɗi woni ɗiɗo cuuɗi cafriɗi woni hôpital uji walla dispensaire uji walla bamule ceeh ɓene mbiye ceeh ɓene mbiye bamule ɓe hen mbiye guenale ɓe hen kadi mbiye saare gonga sa yettima hôpital ndeysan a tawi ɓene lili mbawana koye men haydara ɓe hen ne cegana burlaji pofirta ko oxygéne ɓe hen gaysana nana cegana burlaji ne batti ndiyam ɓe hen nana cegana burlaji ne batti ƴiƴam ɓe hen nana ɗani balle nana ɓani lebbi cuwa ummade ko woni ka en coma walla en réanimation wallahi tawa ɓene keeli ene moññi juuɗe ɗiɗi fof ne kaɓɓa ɓe koyɗen taaƴa ɓe juuɗen taaƴa ɓe enɗini taaƴa ɓe hen gandanɗa hoore maɗa ɓe gonde rafi cancer tawa gandanɗa hoore maɗa ko saaha phase terminal ala ko heddini jomum en sowona yaltude aduna safara goɗɗo ala wallahi sa yettima a daari ɗe jeese a daari jeese wonduɓe mumen jinnaɓe mumen rewɓe mumen worɓe mumen ɓesguji mumen a nawtat laamu to Allah wallahi ɓernde ma hecciɗat sa yeehi bamule a yii ceehe a naati ɗe ceehe a yii ɗi gandanɗa hoore maɗa ɓe leeliɓe mawɓe sukaɓe sa naati bamule kala âge nanɗon leeli walla jibinaɗo hande nanɗon leeli walla dañƴo duuɓi temedere nanɗon leeli walla dañƴo capanɗe joyyi nanɗon leeli ala foof naatawo bamule mo gueƴum ala toon mo gueƴum lelaki toon nur dillata hadde alta wallahi anda tigui tigui ko ɗo gonga woni ɓernde ma hecciɗat ɓernde ma ruttoto e kulol Allah noon tinnoɗen no feewi donade maɓe men e donade ɓe cellani
ɓe cellano yo Allah rokku men jam, yo Allah rokku men jam. Dendagal nangaɓe ne ndumba ko ɓuri hen hewde ko toñaɓe, ko takkaɓe, ko tuumaɓe, ko wiyaɓe ko mbaɗani, ko ɓuraɓe doole, ko haalaɓe haalde miijoji mumen. Yo Allah ɓitton ɗi kasoji paton galleji mon e golleji mon, allahumma amin. En dunima kadi diaspora men, dangal ɓeskuji men wonɓe e ladde, ɓe nana Europe, ɓe nana nder dongle Afrique, ɓe nana e laabi, ɓe nana Amérique. e oɗo saaha joni ko fayre mawde wona nde gandanɗa hoore ma ɗantoɓe gueto faraysi en jii bisuji batteɗi gandanɗa hoore maɗa nangude hoɓɓe Amérique ɗo saso sorcier batteɗe toon hoɓɓe nana jiile ene mbiyede nawte mbasene woɗɗoyde hay nder leydi Mauritanie. nder leydi Mauritanie tan hande sa yi nder leydi Mauritanie musidɓe tedduɓe hiɗe rafluji batteɗi yaha ha nder galleji, ha e nder laabi, ha e taxi ji dartini e lawol, hoɓɓe ne dartini ene nangue kayitaji men e tette, saaha ko jogui noon e tette, tawa gonno ko ƴewde ko dañi, gonno ƴewde ko golle Allah siidi, so ɓernde ma musani so tawi a mettinani, tawata ka wona julɗo, walla tawa meeɗa ɗannade, walla tawa ala gandanɗa hoore ma ɗanniyanke. wallahi saɗa miijo gandanɗa hoore maɗa aɗa jogui ɓiya nan ladde, aɗa miijo aɗa jogui miñe nan ladde, walla aɗa jogui mawne nan ladde, walla aɗa jogui jinnaɗe ma nan ladde, walla joom galle ma nan ladde en ɗanni, wallahi holko jiyata hoɓe ne batte ɓernde ma arati on kadi a yiɗata ɗum. koɗo ko jaam tan moƴƴi e muɗum, koɗo ko jaam tan yiɗi, ko jaam kadi fote muɗɗiwde muɗum ɗon ɗanniyanke. nde wona dalla ko jomum en gari so wona gollade ƴewde ko dañi, wurde hen e wurnude hen galleji mumen. noon kadi ɗen mbiya ɗanniyankoɓe men yo tinno ha joni ko kalɗen hanki hecci o hen deftoɗen ha joni joomum en tinno e kayitaji, tinnoɗen e kayitaji. so naata e leydi ko ardi fof so neɗɗo fellitiɗani aɗa yo fewnu kayitaji muɗum, kayitaji leydi mum d' abord, yo fewnu kayitaji leydi mum ha timma, jogo carte ma d' identité, so tawi no moti passeport mbaɗa passeport maɗa, hayso motani passeport waɗa passeport ma, saabu leydi ɗannotoɗa ndi aɗa wawi ɗannade toon janggo e jaam jiiɗa gandanɗa ko maɗa ɓennude leydi gondi, walla opportunité hemma yaade ɓen leydi gondi. so tawi ala passeport ne sarnaki ma duttuɗa kadi ha leydi mon, sa yiɗa tardinde hoore maɗa fewnu passeport maɗa, mbaɗa e jiifa ma, walla mbaɗa e sakkos maɗa, le lawol hemma pop, walla nde opportunité hewni foof présenti pop, tawa gandanɗa hoore maɗa aɗa fari. ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe banggue kayitaji. so tawi a fewni kayitaji leydi maɗa, aɗa andima e leydi gonɗa ndi, tinno won règle, tawi leydi ndi wi ko yo séjour coupe carte ma séjour. so tawi leydi ndi namdi gandanɗa hoore maɗa carte consulaire, coupe kartal ma consulaire, ambassade ma anda, walla consul mon anda, yettima e leydi, coupa carte ma séjour. so tawi a yi heddima lewru, walla heddima lebbi ɗiɗi wonande nokkuji to le carte séjour metti fewnude, ɓiyawa wadde renouvelé ko adi kartal ma ne gasa. tinnoɗen no feewi to wonde règle e leyɗele, respectude loi ji leydi, kala leydi jaɓɓiɗoma tinnoɗen respecté loi ji ɗi leydi, kadi neɗɗo kala leydi ɗanni yo andu ko ndin leydi jeeya, saabu aɗa andi sa ɗannima e ndin leydi ko mbatta ndin leydi ko a watta ɗum wuuro moɗon, a watta ɗum leydi moɗon. saabu en jiɗi ɗanniyankoɓe men joni wona duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 7 saaha duuɓi 10 wona ladde. Allah rokka ɗum fartange arta e leydi mum, arta e région mumen, arta e guuro mumen, wuro mum jeeya, arta e galle mum, walla e galle bamum. kono jiyata ko so tawi o waɗi ɗon lewru tan walla lebbi ɗiɗi, yimɓeɓe namdata kaari kam mate hootani, fonno wiyede mate hootani kay ko gonɗo to ɗanni to kay wona gartuɗo e leydi mum. kono so arti mate hootani, walla saaha wodema putɗa nanduma an kam mate korta, ayi firti ko hankkadi an so leydi ɗandiɗa to, leydi to gurɗoɗa to, ko toon gandanɗa hoore maɗa woni leydi ma, ko toon jeeyaɗa hankkadi ko toon jeeyaɗa. ga kay ma taw hankkadi arat ga tan, saabu aɗa andi ko mbatta ga ko mbatta toon ko, so mbiɗen a watta ɗum leydi maɗa. lewru woturu keeɗa wadde ko lewru woturu, pata gandanɗa hoore ma lebbi ɗiɗi, so foori lebbi 3, sa ɓuuri lebbi 3 tan yimɓe mbattata ko ñoodema, sa ɓuuri lebbi 3 e wuuro mon walla e leydi mon tan yimɓe mbattata ko ñootema, kaari de ya taw artani.
kaari de yata waɗani to mojo bere kaari de yata falmaki toon kaake janane kaari de yata ala ko waɗi toon ayi hankkadi ko ɗum yimɓe mbattata yardema café e mbattata ƴogiredema rewɓe mbattata yardema jeere sa ɗannima arti mbaɗa leydi ma mbiɗen hita lewru lebbi ɗiɗi lebbi tati duttoɗa so tawi a ƴeewi gurdam maɗa a waɗi duuɓi nogas walla duuɓi capantati walla duuɓi capannayyi ladde aɗa ɗanni saaha fo aɗa arta sa calculi lebbi mbatta e gandanɗa o sa arti lebbi mbatta e wuuro ma walla leydi ma ndi sa calculi foof e nder duuɓi capantati ɗi sa rendini ɗi lebbi ɓurata duuɓi ɗiɗi ko mbaɗɗa e leydi ma ko heddi ko fof caggal leydi mbaɗɗa no wadde leydi jaɓɓiɗoma to gonɗa to tinno won règle e ndin leydi tinno jogoton cimtol moƴƴol tinno jogoton exemple moƴƴo saabu leydi kala to leydi gandanɗa hoore maɗa ɗanniyankoɓe ngari e ndin leydi gandira caysiyagal gandira bandiyagal ndi leydi heewi ko sattinede kayitaji muɗum so ɓe nangi tan kay laabi ɗiɗi laabi tati ɓe nanga ressortissant jeeyaɗo Mauritanie walla jeeyaɗo Sénégal en andira ko bandiyagal waɗata hankkadi ndi leydi ɓe jogoto ko kulhuli ɓe suuɗi leydi fof yahata no wayi neɗɗo so ɗannima kañum woni ambassadeur leydi muɗum sa woni ambassadeur walla woni représentant leydi maɗa a joguima arara e leydi maɗa tinno jogoɗo ɗum arara e dow teddugal jogoɗa ɗum dow peewal won leyɗele mbiɗen so tawi tan ɓe jii ressortissant leydi telne ara toon ɓe keewi gandanɗa ko sattinde ɗum natgol mum natgol mum leydi ndi walla hay so naati ɓe kewi waɗi ɗum ko fichier ɓe kewi ko wattude mum hakkille ɓe kewi ko rewnade ɗum gueɗe muɗum saabu wol arnoɓe adana andiraɓe caysiyagal andiraɓe bandiyagal wol leyɗele so tawi tan jomumen jiyama guila e aéroport ko nationalité ndi leydi jogui e leydi jeɓɓinen e gandira moƴƴere gandira peewal e andira ko yimɓe nunduɓe kewi ko newnanede natgol mumen kewani tampinede hay sone ƴeewa visa ji guila ambassade ga ne ƴeewa visa ji ene kewi newnanede saabu ambassadeur uji ɗi jooɗani ko leyɗele mumen e nder gandanɗa hoore mbaɗa leyɗele gonɗi donc kala information gonɗo toon renseignement gonɗo toon eɓe totte kamɓene eɓe totta ko jokkodiral manggal woni hakkude mabɓe ɗum noon tinɗen e peewal ɓanniyankoɓe tinɗe e koye mon tinɗe e koye mon no feewi tinɗe e nunɗal tinnuɗe e wonde en règle tinnuɗe kadi e wonde gollotoɓe yidde dañde tawa kadi koye dow peewal yo Allah in noon yo Allah rendo yo Allah suur yo Allah rokku laamuji ɗi ko kilni ko wona onon allahumma amin sikki ala buuɗal yumede ñande alarba eɗen kewi nayade ko fate gurdam galleji ko fate dewle nde wonno no kewɗen wiide ni toɓɓere alarba ko rogere kangaɗo ɗiggata yuppitaki walla bien kadi ko tillis capato ko toɓɓere hewde deme to neɗɗo wela fof ko ɗo rewrata tillis beɗɗa fof sohlata ɗon nde wonnoon dewle ɗe neɗɗo so ƴeewi eɗen mbawi wiide de ceere e gurdam mum koko fate dewle koko fate gurdam galleji ɗi wona noon debbo o wona gorko fof saabu holto neɗɗo yo heɓata e duuɓi gona debbo gona gorko hakkille ma hedata gati koye nadde hoɗande heddema ko resté walla resede hay sinano miijaki ɗum mbattata ko deeyede surtout nan tawi ka gorko mbattata ko deeyede jinnaɓe ma ndeyma surtout nene walla goggiraɓe walla bandiraɓe rewɓe saaha fof ndeyma nene wima min deeƴi ala ko jimmi oɗo saaha joni sowona yiide tana men min nde mi yiiɗa mayde taw mi hufani tanira kon taw fay ɓiɓɓe maɗa tanira konam babiraɓe même chose bandiraɓe rewɓe ko même chose ɓe ndewma ɓe porsuma ɓe ñaagoma ɓe tefma ɓe tinda ɓe ndaara fof ko beele ene naata hoɗande an e hoore maɗa ni tawi aɗa selli holto keɓata e duuɓi aɗa yiya guiƴi en desi aɗa yiya guiƴi en dañi sukaɓe aɗa yiide pop hakkille ma heedata koye nadde dewga hakkille ma nadde koye nadde hoɗande ko ƴewde cuddiɗo ƴewde gurdiɗo ƴewde dewtiɗo Allah nde wonno holto neɗɗo heɓata so tawi tan ala korɗo Allah ala dewtiɗo sa nani wiye dewtiɗo tan dewtiɗo Allah holto neɗɗo heɓata aɗa selli aɗa haari aɗa fofti alay saago a jogoto tuuya sa jogama tuuya noon ko tuuyeɗa ko ala a marani so tawi a rendaki a waɗa ko fewani aha koy min wi aɗa kay aɗa selli aɗa haari ɓernde ma ne deeƴi ala sa renaki tan a waɗata gandanɗa ɓa dangay a ala sa renaki a waɗat moytal a moykinto a waɗata ko fewani ɗum noon tinnoɗen walla tuumiɗa hay sa waɗani tuumiɗa so neɗɗo yonti resde ene jogui jawdi ene jogui ko resiri walla jinnaɓe mum ne jogui ne mbawi resnude ɗum mbiyami res salima gueɗe ko ɗiɗi yimɓe tumanma ko mataw jiɗɗa ko fijji
walla yimɓe tuuma ko kewi tumde ko yatawaɗe selli ma raw sellani ɓe mbima ma raw nder tuuba ma to nder tuuba to ma raw moƴƴani ha koy hankkadi a sellata a foftata ɗuminta so wona gandanɗa hoore maɗa mbaɗɗa koɓe jiiɗi ko walla mbaɗɗa ko foti waɗede ko kadi ko Allah wiyan noon holko neɗɗo heɓata yo naata hoɗande yo res walla yo res tawi ko debbo tawi ka ɓiɗɗo debbo sa leeli resede a wone galle leeli resede haydara ko yumma en jaa surtout nene so nani ceerno fof mbaɗon ceerno Amadou Tidiane en ceerno Baba Gouré en heewi yaade toon ƴeewan ma gandanɗama ɗum ya haɓɓu ɗum ɗi talke ya waɗe hoore ɗi ya waɗe dande ɗi ya waɗe dardorde ɗi ya moomo ɗum ya looro ɗum ya wiccu ɗum saɗa yalta ya foppa pop gandanɗa hoore mbaɗa ko beele aɗa daña maccude Allah beele aɗa daña gorko kadi wonno goram debbo nde wonno debbo so leeli resede tan he wonde ko nawlu wontata ko nawlum neni mum debbo so leeli resede tan wontata ko nawlum neni mum hankkadi nde yumma haali fof kewɗa ko jabadema yumma haali fof kewɗa ko jabade ɗum saaha fof nde yumma haalde ma dugduɗon seeɗa fof wiyatma an kay jaam ala e ma sinno jamne wonno e ma ko guiƴi en fof e fof ndesama hande guiƴi en mbiñi en fof ndesama jibini an nde heddiɗo an ko jaam ala e ma hankkadi debbo so leeli resede he won nawlum neni mum wontata heddoro ko yummani yahata sernaɓe ne yahata Fibir Badji en yahata ceerno Abdoulaye Diallo wuro jinneji en ceerno Djibsi en ene yahata joom leɗɗe wuju ɗum momo ɗum haɓɓu ɗum dada ɗum pop ko ma ya faw ɗum fof ko ya res ya fawta ɗum so tawi tan holto debbo heɓata resa hay sinno dewal ambition jogui walla holko fadi to banggue mum hay sinno jamma ñalawma ene ƴame ene sali ma wonko yimɓe kaali ma yimɓe mbi no gorko wirte to ya tawde selle ma taw wondani e gorogo mum gani ma debbo wiya ko sooyi ɗum noon holliren tan wonde dewgal nadde hoɗande walla wadde hoɗande ko étape mawɗo e gurdam neɗɗo ko étape mawɗo e gurdam neɗɗo on étape noon foti ko préparede foti ko heblanede tigui tigui neɗɗo foti nanggude ɗum ko sérieux neɗɗo so naata e dewgal yo natir hen gonga yo natir hen gilli yo natir hen saabu Allah yo natir hen kadi pour le meilleur et pour le pire ko julɓe ponno wadde ko kono en teskima ko ɓe gona julɓe ko isayankoɓe walla catholique kañumen kewi wadde ɗum par ce que kamɓe so tawi jomum darima yeeso woni mawɗo église walla mawɗo état civil woni mairie namdotoɗa ko so tawi aɗa yiiɗi oɗo gorko walla oɗo denam gorko heewi namdede beele an gorko oɗo debbo aɗa yiiɗi ɗum beele aɗa yiɗirimo dewgal beele ko gonga aɗa yiɗimo somo selli aɗa yiɗimo so ñawi aɗa yiɗimo gurdon maayi toon ha mayde seer noon beele aɗa paadi ɗum yeeso yimɓe fof mbiya eyi ɓe kuccire debbo ɓe mbima beele oɗo gorko aɗa yiɗimo aɗa yiɗirimo dewgal aɗa yiɗirimo e ñaw aɗa yiɗimo e cellal aɗa yiɗirimo e dañal aɗa yiɗirimo e basal beele aɗa paadi ɗum mbiya eyi mbaɗa paari mbaɗa yiɗi ko adi komo huma kanko maire walla mawɗo église o huma o wiya wonɓe e nder salle ɓe tawtoraɓe ɓe gueɗe bandiraɓe ha écolici beele onon wonɓe ɗo ɓe beele wolo mon mo yadani e ngallo dewgal beele wala mon caliɗo dewgal ngal walla beele mo jiiɗo ngalɗo dewgal ngal fotani wadde ngal fotani humede joni walla fotani waɗede so tawi walla hen jiiɗo walla walla mo yadani hen yo haal guila e joni o deeƴa fodde mintaji so tawi ala jaltuɗo volontaire o wiya ɓaade ala kalɗo hay sinno holko mofti ɓe ɗum hankkadi yo deƴƴu kaadi gurdam muɗum ɓaade kay haalani yeeso yimɓe fof yeeso seedeji jomumen mbiye en gandanɗa hoore maɗa o wiya mi humi dewgal mi waɗi on hankkadi on gonti neɗɗo goto on gonti tew goto hande mayde serndi on fof firti ko dewgal ko pour le meilleur et pour le pire wona tan mi naati e dewgal gorko ne jogui kaake janggo e jaam gorko o wasi mi yalte dewgal he walla mi natti wade no wano mi yalte dewgal he walla wona mbaɗa wonde e gorko hande gorko janggo e jaam natti jogade cellal e cagatagal joguino mi yalte dewgal walla mi naati e dewgal holko ɗaminomi holko jinnomi mi heɓani yomi sorto ala wona ɗum woni dewgal ɓuri jasde yimɓe fof ko limtanteɗo dewle debbo noon e gorko hen pop gorko noon e debbo hen pop kala hen kay limtanteɗo dewle ene resa tan ne seera walla so resa fof seere
musidɓe tedduɓe ellini Allah waɗi mum ko yimɓe ɓurɓe jasde o limtete noon yo Allah dandu en e ɓen firti tan ko dewgal so neɗɗo feliti nadde hen yataw koko pari banggueji foof noon yataw koko pari banggueji pop kadi dewgal waɗat tan ko weeli waɗa ko metti kala to jiiɗa ko weeli ko metti nana yeeso mum kala jiiɗa gonɗo e ko metti yo waɗe hakkille mum ko weeli nana yeeso mum way kono aɗa gurdam dewgal way kono asde woyndu ni ayi aɗa asa woyndu walla aɗa asa gaska a asat tan joni joni aɗa yiya gandanɗa hoorema ɗum ne yaafi aɗa asa ne yaafi ne weeli asde jaaha yeeso tan potta e kaaƴe walla potta e katam potta ko tekki ko tiiɗi cippira hen a ɗeɓa mayde ha sarenaki nimsita sarenaki ni awa pat kan gaska tawa neesa aski ha woɗɗi walla aɗa asa joni joni aɗa asa ne tiiɗi aɗa hawri a hayre départ o ko hayre ko tiiɗi ko wala hol halde ko hollalde gasa ha woɗɗoya ha luggiɗa kawra e duffolde walla kawra e ko yaafi kawra e ceeɗal hankkadi wela asde noon musidɓe tedduɓe ko yidde wiide en kala gonɗo e ko tiiɗi yo andu ko yaafi nana yeeso mum kala gonɗo e ko yaafi yo andu ko tiiɗi nana yeeso mum kala gonɗo e belamma dewgal aɗa wona e belamma andu janggo jamma yiwe ko metti nana yeeso ma wona noon debbo wona gorko kala gonɗo e ko metti yo andu ko woni weeli nana yeeso muɗum so muñiri saabu Allah ma heɓ ko weeli saabu wonnoɓe dewle en gonno e caɗele mawɗe banggue financièrement to banggue gondigal hakkude mumen kono yeeso yo Allah fewnɗo yeeso Allah fewn ɗum ha feewa ha jomum jejjita dendagal caɗele joguino noon tinɗen kala ko weeli ko metti nana yeeso kala ko metti ko weeli nana yeeso muɗum hoto wi tan weeli hande janggo metti baɗa yalta ala noon koy walla gorko merci debbo tan janggo jaam debbo ko cuutel wonno o mawni o nawi baɗa serama walla o natti yodde walla o ñawi baɗa serama ala waɗa noon tinɗen banggue yiɗodirde taw ko guilligol ngal e gonga to banggue wallodirde to banggue teddodirde mon foof teddino goɗɗo on moni foof goɗɗo o wona ñantorogal muɗum debbo yo ñantoro joom galle mum gorko yo ñantoro joom suudu muɗum yo fof woni yo farnor ɗum ko ɗum woni ko nafere ɗum ko wellata dewle ɗe melne dewle ha weela wallahi billahi dewgal so weeli gorko so tawi gandanɗa maɗa jogui cuddiɗo maɗa ene yinma ene teddinma dewgal ma ne weeli wallahi cikkata ko aljanna gonɗa e dolaral leydi debbo ne aɗa jogui gorko mo jiɗɗa ene yinma ene horsinma ene teddinma ene waɗanma ko cukalɗa foof ene ɓuumi ɓerde maɗa wallahi koye aljanna gonɗa neɗɗo ko mbawɗa jogade pop e aduna gorko mbawɗa jogade ngaalu ko mbawɗa jogade jawdi ko mbawɗa jogade pop compte banquiruji so tawi gandanɗama ala debbo moƴƴo walla ala dewgal belgal gurdam ma gandanɗama sérieux aɗa resi debbo mo jiɗɗa aɗon ko yo dewgal ngal feew aɗon ko yo pamdal won hakkude ma on keeɓi walla caɗele keɓa tan hay liggey ma jaaɗa aɗon ka liggade ɓerde ma ɗon kadi ko deeje a haaɓat a segat a mettinat sa renaki mbaɗa ko boni kono so tawi a waɗiri hakkille maɗa a muñiri hakkille maɗa a ayniri hakkille maɗa a woni namdade sabaɗa heewi wiide so yimɓe gondi so caɗele ari hakkude mabɓe a yi gandanɗama joom galle ma mettini walla an gorko a yi joom suudu maɗa mettini ƴeew d' abord ko adi foof beele an to banggue maɗa wona an woni responsable ha joomum mettini caɗele gonɗe beele an sowona an saabi ɗum ƴeew d' abord beele to banggue maɗa an ala ko ponnoɗa wadde ka waɗani ko jejjiɗa walla ko payis kisɗa walla ko goppuɗa ƴeewa d' abord so weɗe timmini alhaali maɗa pop so en timmi tawi caɗele wona to mbaɗa woni banggue no debbo e gorko pop so gayni juftuɗi gandanɗa ƴeewa kañumne jewtida e muɗum kam wal caɗele gonɗe hakkude men an kam ko gonduɗa jewtude ɗon taw wona e dugu koye hakkillantagal kettoɗa ɗum jomum hattuma taw ko saaha deƴƴo ko saaha jaƴƴo mbason duddude mbason mettodirde mbason gandanɗa hoore maɗa helɓide mbasa hadde jomum haalde an debbo ne mbasa hadde joom galle ma haalde woni hadde haalde ko jomum ne haala aɗa falla hen konngudi maɗa ala so tawi a noddi neɗɗo a yiiɗi ha waɗi kaldigal won hakkude mon so tawi a haali an ko poɗɗa haalde a haali ha laaɓi a rokki jomum konngol koñu aɗa haala keddotoɗomo yo tinno yo heɗoro o heeɓino yo ɗaccu kaala so ɗaccima haali ha gayni a rokki ɗum konngol kañumne ɗaccu ɗum haala jangto ha laaɓa ko woni ɓerdum ha laaɓa mbasa filmi ferguide ɗum mbasa dar tilɓinde ɗum ɗacca haala ha laaɓa
mbasa wiiden haala aɗa ferana ɗum walla aɗa dartina ɗum walla aɗa yedda walla aɗa jaabuɗo ala ɗacco haala ha laaɓa so yuppi ko woni e ɓernde mum ha laaɓi yuppi ko woni e nder bataka ha laaɓi keddoɗa hakkille mbaɗa analyse mbaɗa ƴeewa holto gonga hen woni waɗata ko sikki sakkaji waɗata ko tumbamuyuji ene waɗa noon tawi pular heewi kala ko tuma jamma nana jamma tawa gonga nen hen tawa andano tinnoɗa banggue debbo yo banggue gorko yo kala e mon ganduɗo ko kañum woni tort kañum woni erreur yo yaafo yo ñaago yaafuya yo yaafno haali gonga mi ñaaguimama yaafuya komin toñma ñagaɗo yaafo hirtinaki komin toñma yaafo ɓaade ka julɗo wallahi hirtinaki hay so wona julɗo ala ko haali julɗo hirtinaki neɗɗo kay sa rokki ɗum gonga muɗum a wi ko an jii gonga yaafo Allah ne siidi yaafete ɓaade kay wona kay yaafo kay jam kadi mbatta hoore sa wi yaafo noon way kono tuuba wiyni sa tuubi a woofi Allah a tuubi Allah yaafima hono wi kay jam kadi a watta on tuuba kadi aɗa ñaago ala sa felliti tuubde ɗaccata ha pellita woppude goofi mbaɗanɗa ɗi ha laaɓa tuuba komi jino woto wi jinɗa fof mi artimi ñaago Allah yo yaafumi kadi jam kadi mi continue ala a fellitake han kadi mbaɗa woppa jina ha laaɓa mbaɗa tuuban Allah ko mbannomi jina fof walla komi jaranoɗo sanga walla komi cimmotonoɗo mi woppi ha laaɓi mi tuuban Allah mi wonta ruttoye ɗum Allah jaabo ko on tuuba boy won Allah jaaboto neɗɗo ne ko noon so gondi kay hol caɗele gonɗa mi haali a rekkodi si erreur maɗa ya taw aɗa pari woppu ɗum ha laaɓa ko mbaɗanɗa tuuba ñaagoɗa kam yaafuya mi yaafuma somi yaafimama hande janggo a watti hon ɗum ɓawa janggo a watti hon ɗum tan so waɗaka hankadi wonta ko habitude hankkadi sa renaki ko hamno adduno haare men hanki walla tikkere men hanki ko ɗum jokkata ha joni ɗum noon rewaten ha cergal yalta hen ko wona ɗum ko eɗen jiiɗi haalde seeɗa ko fate galleji ɗi gurdam galleji ɗi eɗen gandi hande en kaalino en kalti galleji ɗi hande kala galle garɗa ma tawan sukaɓe semeɓe tokosɓe rewɓe ne ceera ene garte galle bamumen ɓe hen nana de galle babiraɓe mumen ɓe hen nana wonde yummiraɓe mumen ɓe hen nana goni galle bandiraɓe mumen worɓe kadi ko ɓuuri hafnade e ceerle ɗe kala debbo desa ceeraɗo heewi ko seerede yaade ɓinguel walla ɓikkon ɗiɗon heewi ko seerede yaade ɓinguel ko famɗi fof walla ɓikkon ɗiɗon sa ha ɓikkon taton jomum seere nde saha seerande ɓikkon konne pamɗi o wawa woppide ɓikkon kon babiraɗo o so woppi babiraɗo o kanko o fele wiye ganduɗa omar ko yimo ɓokki jibine weltini walla o huuɗa so woppidi cukalon kon goggiraɗo walla lomtiɗo suudu o walla nawli ko mo weldano won sababu haw seera so woppidi kon cukalon kon torlat jarnamo yaadude kon cukalon ay kon cukalon o yaadi herƴina gurda bakko oɗo gorko mo jibtini ɓen sukaɓe nana resi debbo mom suudu mum nana wadde mo hayata mum nana wadda gurdam mum kanko debbo omoni ga omo yaade oɗo charge herƴini gurdam makko ko ardi fof debbo ceeraɓe ne yaade sukaɓe ɗiɗi sukaɓe tato eɗen gandi wona neɗɗo fof resata ɗum wona gorko fof resata ɗum wona gorko fof resata debbo joguiɗo sukaɓe en mbiyani resataki kono wona gorko fof wawi resde ɗum walla gorko so resima wima mbaɗa resma a condition noon sukaɓeɓe mi yatta e muɗum an kay debbo ceerɗo joom galle mum ga bamum sukaɓe mum omo sali gandanɗa omo woppu toon sukaɓe sa wi aɗa resamo omo yo yaw yo woppu sukaɓe makko sa ko salogal dewgal hande wona gorko fof jaɓata gandanɗa hoore maɗa res debbo arde ɓiɗɗo walla arde sukaɓe o jibdinani so anti wona sukaɓe makko wona gorko fof jaɓat ɗum worɓe hewɓe hande rewɓe hewɓe hande nana jooɗi cuuɗi makko rewɓe fotɓe resede ko rewɓe moƴƴuɓe ko rewɓe tedduɓe mais haɗumen resede ko ɗeɗon caɗele kadi ko ɓuuri hewde dewle men worɓe resata ko bande ɓi nene ma walla ɓi bama tokas walla ɓi kawma ka jiidaɗo e wuuro ceera on debbo fata galle bamum walla to nene mum walla galle kawmumen hankkadi ronka resede e wuuro ngo an gorko jaaha ƴiwoya debbo goɗɗo ndesoya debbo goɗɗo kañum weela e wuuro ronka andude holde so ɗum heddone weela o weela o wonde sukaɓe jiɗɗen haalde noon ko ɓen sukaɓe walla ko ɓe rewɓe seeraɓe gandanɗa hoore maɗe ne jaadi ɓesguji worɓe mumen nan liggoyo nan débrouille nan jogui rewɓe woɗɓe yo nana gandanɗa hoore maɗa jogui galleji mumen nde pini fof ko rokkoɓe dépense galle men goni ɓen sukaɓe noon yaaduɓe e yummum yaaduɓe yummiraɓe mumen guiɗɗen haalde ko wonande babiraɓe
ɓen babiraɓe oɗo saha joni wattuɓe gurnameji mumen ene cuuɓi suddiɓe woɗɓe tinnoɗe mbatte hakkillaji mon e sukaɓe moɗon mbatte hakkillaji e sukaɓe moɗon ɓuuri hamnade fof ka sagata jibina sagaraɓe maɗa sukaɓe maɗa rewɓe e worɓe ɗacca gorko goɗɗo wurnanma sukaɓe maɗa wona ala aɗa jogui so tawi ala yimɓe ne gandi ala kono aɗa jogui tinno toppito sukaɓe maɗa ñamde sukaɓe maɗa yarde sukaɓe maɗa koltu sukaɓe maɗa safaruji sukaɓe maɗa tinno jogo ɗum ha timma en jii to banggue hefreɓe woni chrétien ji sa jibdine debbo yaade e ɓinguel nguel keɗon ko yaade to laamu mbaɗon kayit namdeɗa ko mbawɗa jog walla imposé ɗa mbiyeɗa kala lewru aɗa versa ha sabba naggam ko fati gurdam cukalel ngel ñamde cukalel ngel keɗa ko windude kayit to notaire walla gendarmerie walla to police wonde kala lewru sukaɓe ɗiɗi jogui walla sukaɓe tato lewru fof ɓe calcula ko poɗɗa versude sa wujju sa fen so lewru ma yi addat so lewru ma yi haalo 5 no mbasirta addude luwas joom galle wima ya yaltu walla waɗa ma lawol ni kamɓene so tawi gande hen yonti a addani ko law rewnete dow maɗa ko obligatoire en alhamdulillah ken julɓe Allah dandi en ɗen gueɗe walla gueɗe kewɗe en jiiɗa yettade laamu kono tinno neɗɗo kañum andata hakkille muɗum anda ɓeɗo sukaɓam alhamdulillah ko mbaɗa jogui ɓe dañi walla hay cetta kunal dañanmi o hay soko cetta kunal dañanmi o hay so joguimi ko saretam mbaɗa tenoya saaha foof hay soko leɗɗe yimi adduware leɗɗe mi yuppa galle gandanɗa hoore maɗa to tanira kon walla kawiraɓe soɗo sukaɓam goni to mi yuppotono wa leɗɗe nde yo ballitoro gandanɗa o maɗa ko cagguiniri komi demowo saaha mi adda sakila maaro walla mi adda sakilam ñebbe walla sakilam gawri sak ñebbe kam eɗen gandi wona ɗo fawi ɗum pukka ɗon mbiya gandanɗa hoore maɗa yoɓe ballitoro ka fonctionnaire lewru ma yi tinno waɗa enveloppe ta dokka ndewna ɗum e joom suudu maɗa cersere maɗa o mbiya ɗum yo yaye rokkuji tawi ko bamum wondi walla ko yimmo woni kawmen rokkuɓe yoɓe ballitoro dépense sukaɓe wonɓe toon ɓe ɓinguel sukaɓe noon kala mo sellani tinno ordonnance ar haalnam addanam ordonnance mi waɗa hen débrouillé ɓuuri hamnade fof kada woni wuuro aɗa wonde sukaɓe maɗa walla to mbawɗa wonde fof a wonde sukaɓe maɗa gonde yumen ko serɓe ordonnance uji mumen tawa gandanɗa hoore maɗa aɗa wawi wona a wawa kaɗa wawi tawa ganduɗa charge ɗacciɗa ko yummum sukaɓeɓe walla ɗacciɗa gaɗa ko taɗumen walla kawmumen tinnoɗen dentoɗen ɗen gueɗe so julde ari mbawɗa wadde sukaɓe maɗa koto gonnoto soɓe gonirto to maɗa so julde ari feere fof mbaɗɗa débrouillat ƴewna ɗumen koltu mumen wadde ha joni hay soɓe gonnani e maɗa hay sino kawmaɓe walla bammaɓe walla taniɓe ɓe gondi o ko multimilliardaire an waɗ devoir maɗa hoto ƴeew ko ɓen jogui ko hoto ƴeew ko ɓen gala ko an ƴewata ko fodde maɗa salo ɓuurede sara jasde waɗa hattanema ha timma so yiiɗi taw ko popeline ma mbawɗa walla crise ma mbawɗa sot ñoota walla gadda walla itta has ujunnaje sappo mbiya ɗumen nde coodne sukaɓe coɓde julde koye julde faya hoto wiyaɗo ɗum hoto wiya donc responsabilité maɗa kadi sukaɓe to mawni tan koto ma paati galle taniɓe toɓe nde ha ga galle kawmaɓe soɓe goni ga ɓe mahata ga janggo e jaam soɓe mawni soɓe mbatti nafde ko an ɓaɗanta mandaji ko an woni jinnaɗo mabɓe kam woni pop ɗum noon wadde tinno jogo responsabilité maɗa tinnoɗen hoto ceere rewɓe ɓe jaada e mette ɓe jaada kadi e charge woni charge ko sukaɓe mon dañƴuɗon ɓe sukaɓe fof charge o fof pawa e koye mabɓe ɗacca e koye mabɓe kamɓe débrouille hande ko rambol yummiraɓe nana débrouille gam ñamminde sukaɓe babiraɓe mumen guuri hande wol taniraɓe nan débrouille ñamminde tanira kon mumen bamum sukaɓe ne guuri nana dañguel hunde seeɗa fof dañguel capanɗe ujunere fof ka wiyen nawlir addoya debbo goɗɗo wiyen addoya debbo goɗɗo walla so pijulloji mbaɗama winde lettre uji waɗa hen million ngaji ha heewa waɗa hen haalisaji ha heewa tawa responsabilité sukaɓe maɓe poɗɗa ñamminde poɗɗa yanoɓe poɗɗa toppita jangde mumen nani ga torka koto wi par ce que a wondani e sukaɓeɓe a toppitta koɓe ala fodde ma nde ko poɗɗa wadde ko waɗa ha timma ɗum waɗi wiide so tawi gandanɗa hono aɗa yimɓe gondi natti wawde wondude ne ceera yo tinno yo ceer dow teddugal sen ceeri dow teddugal
e sahaa fof ma yaw jidde yewtidde e joom galle maɗa jewtidda e muɗum ko Allah wanno hakkude mon natti wonde hakkude mon koye dow teddugal ceerɗon so haajuma arema walla holko jiɗɗa haala ko faati sukaɓeɓe tawa ɗo a wiyattade ɗum an gorko nde ceerta debbo nde ceerɗa dow teddugal wona e dow bonnodir nedagal wona haydara janggo jaam so tawi a yiiɗi arde salminde sukaɓe maɗa walla yiiɗi addude ballal faade sukaɓe maɗa tawa ɗo a wiyattade gueɗe kewɗe hannde debbo ronko yettade joom galle mum haalan ɗum ko faati sukaɓe mum gorko ronko yettade ceer mum haalan ɗum ko faati sukaɓe ɓe sabuɗo ɗum ko nde ɓe ceerata nde ɓe ceeri koye fundu koye ƴettoje koye kuddi koye jennoro koye konnguɗi mettuɗi ɓe ceerti koko wiyete kedi poisson ɗum noon ko ɗum poɗɗen évide ko ɗum poɗɗen rentade joom galle maɗa mo gurɗa hayso jamma goto woni ɗe mbaldi ɓalli mon gettodiri ko teddugal foti woni hakkude mon dewgalle dagui jargalle dagui ala mo haalno mo dañjoɗa sukaɓe dañjoɗa ɓesgol no ɓinguel woni hakkude moɗon onon ko jamma foti wonde hakkude mum saabu gorko ko gañƴa ɗum fof ɓaɗon dañci a yiiɗa gandanɗa maɗa on gorko bone heeɓa ɗum a yiiɗa soke a yiiɗa rafe a yiiɗa maaya par ce que so mayi tan a sunat par ce que ko bamum sukaɓe maɗa garɗo fof kadi duwante hay sinno ceertu ɗum ko keedi poisson so wiyama maayi tan ganduɗo fof ata duwanadema par ce que ko bamum sukaɓe maɗa ɗum noon ko jaam foti wonde hakkude mon musidɓeɓe tedduɓe timɗen mbasen seedde ko wiyete keedi poisson yewtere men hannde jiɗen surtout koye on fannu ko yaññade on fannu ko toppitade sukaɓe ɓeɗon sukaɓe an gorko seeda joom suudu maɗa o yaade sukaɓe walla o yaadi ɓinguel walla ɓikkon ɗiɗon tinno fodde ma ko poɗɗa wadde sukaɓe so guurdi sa wurdema ko ponnoɗa wadde o gilli poɗɗa wadde gilli babiraɗo faade sukaɓe mum tinno waɗ ɗum tinno e kala saaha ñaago sukaɓeɓe surtout ñalawma dawani ñaago sukaɓe yo ngar ñallanma yo ngar ñalla toon pijja e mumen kala saaha tinno wadɗa mbuus gandanɗa hoore maɗa firwiji walla mbuus ko wawi wonde foof walla pijirloji cooda nawana sukaɓe maɗa so école udditi soda ɗumen kayiji men ha timma e defte mumen ha timma namdoɗa ɗumen ko poti jangguirde nawana ɗumen tawi ko école privé namdo holno foti yoɓata lewru mayde foof jaaha juuɓoya walla ndewna e junggo yummumen jaaha jooɓoya jangde sukaɓe mumen ƴetta responsabilité ma ha timma mbasa añede mbasa hutede sa waɗi noon aɗa seeda waɗo debbo aɗa toppiti ɗum mbimi hay sinno galle mo goni o galle babiraɗo hayso babiraɗo ko ministre hayso kawiraɗo ko président de la république a waɗa fodde maɗa saha fof aɗa adda sakil maɗa aɗa birguel leba aɗa joƴƴini ɗon ko sukaɓe maɗa yo ballitoro a wiyani ko mbiyata tan ko nde hen ballitorɗe saabu ko mbaɗata ko peu saabu tarode nde kam ɓawa wadde tarode ɓe kebloto ɗo koɓe lorto ko foof ko joom galle ko kamɓe kono kam saha fof participation maɗa saha julde kette koltinaɓe saha école aji codanaɓe comji école saha gandanɗa hoore maɗa kayeji cooda kayeji so tawi ko privé joɓa privé maɓɓe ha timma calloɗa gorko goɗɗo hono ma jogo sukaɓe maɗa ɓuuri jasde gorko foof ko gorko biyo yo gorko sagata gorko hono ma yo jogo sukaɓe maɗa wona noon destuɗo cuddi ma sibila wona yo gorko desɗuɗo ceer seeɗa maɗa o wona yo jinnaɓe woni bamum walla kawmum ceer seeɗa maɗa ko wawi wonde foof salo sagoro hono ma jogo sukaɓe maɗa hay seɗa jogui mbaɗa participation maɗa mbawɗa mbiɓe mi addude ko kilo liɗɗi addu kilo liɗɗi mbawɗa addude ko kilo maaro addu kilo maaro mbawɗa addude ko sac maaro addu sac maaro mbawɗa ko lewru fof wadde enveloppe waɗa enveloppe hayso ujunnaji 5 mbaɗɗa ene anda goto oɗon ne waɗa ujunnaji 5 kala lewru ne adda oɗo sene wawno wadde capanɗe 5 ujunere waɗata capanɗe 5 ujunere salo yawede salo hutede salo kadi gandanɗa hoore ma dogde responsabilité maɗa buuɗal yumede so feeri feeñi feeña e windere feeña e bataki bindaɗo bataki buuɗal yumede ñal alarba nogas e tati lewru morso hitade ujunnaji ɗiɗi nogas e 5 e sawtol musidɗo mon sirmon Kadibou Ba yo jaam Allah ñallan ñagama yafuno ko golle wona en donki yañade han guidirɗen ni yo Allah rokken ñallude e jaam